bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal yettude Allah en juule rasul sallallahu alaihi wasallam en calmini dendagal bandiraɓe en jarni ɗumen aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi en garti kadi kattande Mawlana Moubarak filande bandiraɓe yewtere men wiyetende Gande Jarale ko yewtere nde ganduɗa hoore ma haalata ke hanki Sénégal lelgo muɗum en gandi en garino e Fouta seeɗa en garino e Fouta en mimina e Fouta seeɗa o kono hande jiɗɗen ko yaade ha toon to Jolof ɗum saabi alay sago ganden d' abord Jolof mane waɗa créé holko créé Jolof e holɗin province uji ɗi ganduɗa ma ko kañumen goni tambinoɓe vraiment Jolof ɗum noon en gardi e mawɗo men tedduɗo mo ganduɗa ma ko kañum woni mawɗo Abou Samba Diop mawɗo ardi Bounani donc mawɗo Abou Samba Diop ko adi foof calminiren e bandiraɓe assalamu aleykum Allah jaba sa an kam ka Allah jigonga e konga an dogi safa e ma e hajju Moussa Sarr député non ko haali heccangi ñande samedi nde kanko Moussa Sarr ñande kumta lelwal nde ko hunde hulɓininde o wi mawɗo mon Abou Gaye ko neɗɗo moƴƴo ko laaɓɗo reedu wanniɓe hunde fof hay ɓurano jangguiniɓe mbimi jaam mi famani Moussa Sarr député o wi Abou Gaye ko laaɓɗo reedu ala ko wannani hay ɓurano jangguiniɓe min noon kam mi wonki ɗum famde no taw wonɗo janggi ɓuural eyyi kono an kam ka alaji gonga e gonga aɗa andi kam la fois passé o wi ke wonde mbiɗa ka almami kono julnata tan ko darɗe ɗiɗi taw ko taksan e tusbar tan julnata future Moussa Sarr koko bettimi wonde Abou Gaye jangguide men ɓurana Allah ɓe dossani a jarama ka moƴƴo ka alaji normal no mbiɗani ko noon nandi Gande Jarale eɗen jogui ɗo goɗɗo necteur Siko ko dogi mi anda noon ko lowre nde o naati nde o ridda toon yalti an makko fof kono yaltuɓe saabu lowre nden lugguitno lowre nden ɗon koko lugguitno no fewi ɗum waɗi yen wawi wadde on joolima on jalti ɗum noon ko kanko Abou Sy en calminiɓe en calmini kamɓe foof kalten ko on waɗi jiyanɗe kewɗe ko wadde foof mataw leƴƴina koddi mi haali ñanden to Kaolack ɗo ko Mbotto Baye Sega kañum jogino toon to Kaolack Sine e Saloum o Kaolack gonanta ngo ko fulɓe sannaraɓe wiyeteɓe sannaraɓe samperi naɓe ko kañum cusi ɗon ko wonno ko école de fils de chef gona ɓiɓe chef de canton ngaji ko ɗum waɗi hay galle pula majjuno toon o e yiita ñanden eɗen jetta Samba Ly Mamadou Ly eɗen jetta Oumar Abou Thiofi Oumar Abou Diop waɗi fay ha galle o hepta guilane lamba tukulo haaɓe inniriɓe ɗum ko heddi ko eɗen jogui hoddiɓe sa yi hande enen woni yimɓe men gummi Fouta gari ga e Jolof haɗa hande ko Jolof ka kalten gari ga e Jolof dañi ga gueɗe dañi ga teddule dokka ga suddiɓe ina gardi e kongu mumen e teddugal mumen tawi hay hunde ustaka hen manam kamɓe ɓe gummi ko Fouta ɓe gari ga eyyi ok enen noon waɗa saaha wooda ittaɓe Sine wooda ittaɓe Saloum yew kalten ko Jolof buuba Jolof en ɓe nde buuba Jolof en ɓe mbatte nde ina nawe no pecce tuba ko ɗon pecce nde kamɓe ɓurno hewɓe mabɓe nawa e nokkuji meɗen kono enen so neɗɗo ari men tan en jagguirta ɗum jagguiɗen koye men ni jagguirta ɗum ko ani walla ko goɗɗum te hande sa haali on banggue a wawa wasa haalde oɗo nokku o biyeteɗo Yang e nder Jolof par ce que wawi mabɓe o ko laamu manggu ngu wona laamu tokosu saabu ummade e Njajan Ndiaye sa heeɗi yimɓe ne kaala to Njajan Ndiaye ummi Njajan Ndiaye holno ardi si debbo calsalo ha mi haalani tradition oral wonde koye Oumar Kayo ummi koye Cepato Kayo ummi ala kalami tan ko Njajan Ndiaye biyeteɗo koye mum ɓe jalti o guila naati Fouta nde haande jooɗi ɗon e nder Jolof golle golli ɗon nde e yimɓe wonɓe ɗon ɓe no ɓe mbayi hewde ni neɗɗo wawa limde laamuji gonɗi ɗon ɗi no poti kono wono fodde yimɓe nogas e jeeyo walla ko ɓurɗum moni hen ɗon fof filama joni noon enen eɗen jiiɗi sen gummima nokkuji men en gaddama nokkuji yimɓe woɓɓe yen garde e jettoɗe men e ndimagu men e neɗɗagal men e ɓingu moƴƴagu meɗen so woɓɓe gummima nokkuji goɗɗi gaddama e men
jiɗen famɗinde ɗumen walla ustude ɗumen tawa ɓen addaɓe men ko jomumen gueɗe to cuuɗi mumen to sen garti joni to banggue ko kalden joni ko hono ko wiyete ko Jolof ma en taw hande wiyete ɗo yang jogino goɗɗe min dessata andi yang walla nan ɗum si mbeɗa andi yang no fewi ɓayde waɗi toon koye ami toon yaade si mi toon yang joni tawata toon ko jolfuɓe tawata toon ko fulɓe furankoɓe tawata ko leƴƴi goɗɗi ummade e Njajan Ndiaye ha yetti cakkitiɗo e mabɓe Bouna Albouri golle ɗe ɓe golli toon ɗe joni noon sen ƴeewi ɓeɗo wiyeteɓe joni ko sebɓe wonɓe joni sa yeehi diwan Matam ɓe guitta koye nokkuji mabɓe gadda toon ko wayno Teɓe Gueye en ko wayno Ceewel en e ko nandi hen sa yeehi banggue gamen ga ko wayno lugge seɓɓe nan toon sa yeehi joni to ko wayno Jenda attaɓe toon koye teddule mabɓe foddeji mabɓe gadduno won hen gadduno koye saaha nde ɗum feccitende won hen gadduno koye almami Abdoul Gadiri nde yiiɗi hoorde no hoota nde ñaagui hokke koyngal konu ɓe jaade muɗum ɓe gari ɓe tawi toon no hecciɗi won mabɓe jaaɓe jooɗi toon wadde en poto hokkudeɓe hakke neɗɗankagal koɓe rimbata cuuɗi mabɓe koɓe yimɓe joom gueɗente cuuɗi mabɓe koɓe laamiɓe cuuɗi mabɓe ɓe gona yimɓe famɗuɓe mbasen famɗindeɓe ko noon saabu enen en jiiɗa yimɓe meɗen ɓe yo pamɗine ga henna somi faami joni comme par exemple a wi comme par exemple toon to Jolof danaka watno ko façon leƴƴi fof nan wonnoon tawe toon kono elle min e nder ko bittim ko mi yiyani hen ɗum mbaɗi safalɓe mais mi yi quand même jolfuɓe mi yi fulɓe e serraɓe ɓen kam koddigal tiɗgal wonno kon mabɓe toon to safalɓe nan hen eɓe jogui wambaɓe mabɓe eɓe jogui gueɗe mabɓe foof ƴetto Njajan Ndiaye mbimi ha jetta Bouna Albouri dendagal mabɓe meɗo laamade ɗon ene jogui état major yimɓe aaleɓe hufɓe ɗum walla ɓe ɗum miijade walla ɓe ɗum rende halfinaɓe ndemanteeri halfinaɓe gaynaka halfinaɓe faade koninkagal wono ganduɗa ko waɗi hen ko banggue pucci e wambaɓe mabɓe e awluɓe mabɓe e kala ko ina wawi wonde joni noon ɓen ittaɓe toon ɓe ittaɓe nder Kajoor ittaɓe Bawol ittaɓe Saloum nawaɓe nokkuji men ɓe woni ko kalɗen joni ko nawaɓe hen ɓe enen jagguɗen woni neɗɗo tan tigui jafuɗomi konngol ngol walla woni tan neɗɗo gandu tigui ko jaaɗo e meɗen kala mo jaaka e men ko arani jagguirten ɗum ko gueɗal gongal ɗum jinmi yimɓeɓe ndento ɗum saabu enen en pamɗinaka e nokkuji mabɓe ɗi en goni caggal ma e Kaolack dokkaɗen teddugal mi wimo joni ko fulɓe Sampere naɓe kañum coosi Kaolack nde gari ɗon nde koko ɓooyi wonɓe ganduɗa ne gari Bawol nde wonɓe ganduɗa ne gari Ɓundu nde a yaaɓe Ɓundu ɓe ummade Malick Sy ha yetti sakkitiɓe ɓe aɓe tawi toon yimɓeɓe ɓe dokka toon gueɗe mabɓe ɓe laami toon wadde so tawi won ɓundunkoɓe gummi tawi en cuuɗi men Fouta Damga Guena Bosoya Law yilaɓe heebiyaɓe jaggiranɓe koɓe yimɓe dokkaɓe teddugal mbasen wiide en pemɗinaɓe ɗum ɗo ina jeeya ko jinnomi haalde ko famɗinde liñol men e on banggue ɗo joni sa yang ma taw toon babaɓe nan toon ma taw toon kanhanɓe nan toon ma taw toon ummiɓe Fouta o wima ko wonnagam ummimi ko wonnagam ummimi ma taw toon salsalɓe nan toon kamɓe fof arnoɓe toon ɓe ko adnoɓe toon ɓe guilay temps colon saji tubakoɓe wawnoɓe gari waɗannoɓe service e yentoɓe wonnoɓe ɗon ɓe kamɓe fof ndendi laamantere ɗi kamɓe fof laamuɗi ndendi gueɗɗe joni noon so tawi ɓen oyani ene ko joguiɗen ko mi wima wononɓe nan toon ma taw toon jettoɗe goɗɗe e jettoɗe goɗɗe tawi ko umi hanke tan mbi sa wi jomum tan wima ko nokkuna gam jeeyami ko wonna gam jeeyami ɗo moɗɗiɗi garten hen ɗo ɗum ko foti mbeɗa famin ɗo ni par ce que joni way saaha oɗo mo gonɗen mbeɗa yi arɗo Thily Boubacar goto ene wiye Sidy Gueddaɗo nane nder Jolof o te ɗen jogui toon totta toon gueɗal ha timmi arɗo Thily ina jogui toon gueɗal timmugal no fewi arɗoji men ɗi ɓe gona arɗoji diwan men heɓe gayni ɓe dotti woni arɗoji toon ɓe dokka toon gueɗe mbimami gueɗe tedduɗe bon arɗogal Dialalo ko arɗo wonno Jolof fiila toon arɗo kañum dañi ko weeɓade fiilede arɗo Jolof e nokku mo ganduɗa wonɓe ɗon ha heewi arti Fouta kadi fiila kadi arɗo machallah mais joni noon enen Abbas hande mi natani e mundi ko holko saabi enen eɗen jaɓana
yen natta leƴƴi goɗɗi dokkeɗen gueɗe dokkeɗen foddeji dokkeɗen galleji moƴƴi calliɗen woɓɓe awoɓe yo dokke gueɗe moƴƴe to nokkuji men to joomum hokkataki so yiiɗi resde hokkataki debbo biyeteɗo o ko ɓi gandu walla o ko ɓi lamɗo ƴewete ko debbo Ndiaye walla Cisew walla Diako wiye o ko miskino yo totte sono hokke galle hokkataki hakkude wuro hokkate ko caggal wuro sono hokke guesa hokkate ko soyde ɗum ina jeeya e ko leƴƴi goɗɗi ɗi hande no jiiɗen ndi ɓe ɗeɓata ancirde en sa ƴeewi joni Grand Seigne Dakar Alpha Diol ko takoyel dogdomi ummi laamima ɓiyum laamima saabu kamɓe lebuji ɗi bande debbo hayso woni debbo o laamata kone so dañi joom galle mo wona lebu sawi jibini bayɗaɗo ina laamo le Grand Seigne Dakar ɗum ko libunkoɓɓe kamɓe libunkoɓɓe d'accord ɗum waɗi jettoɗe kewɗe nani hen hay sawi ni ko joɓɓe mbiyete ko kañen goni jogui alhaali o fayi hande won jettoɗe goɗɗe nattuɗe e nder hen wayni jeeyi gummiɗo takoyel walla gummiɗo dogidomi Alpha Diol ko heccanki e woɓɓe jettiɗo dokka laami mais enen so tawi hande goto mabɓe umman tawen toon tan jaggueten ɗum ko ani pamɗinen ɗum usten ɗum kadi koko ustata rendo Abbas ko noon ɗum koko ustata rendo sen garti e ko ganduɗon ma kañum woni empire mbo Jolof en jii ko wiyama ko Jadiane Ndiaye waɗi susi ɗum vers les années presque 1200 hakkude 1200 et 1300 mbiyata ɗum ko 13e et 14e siècle eyyi kono sen gari comme par exemple no feccirano ni ko wayno comme par exemple le Kayor le Bawol le Sine le Saloum et le Waalo beela Waalo kañum oɗo kalteɗo ko Waalo gonɗo to men to ko kañum ɓe Jolofnaɓe pooɗi mbaddi ɗum jeeya e empire de Jolof walla hono wayni non Waalo Barak wona heeɗima ñande jeetati mars nde ɓena kalane ɓe nder en flamme ko Waalo Barak o mum ko hettata wonde ɗon nde ko nan wiyete noon ummade bokkul faade diwnuji faade dombo en ɓe ko ɓen kaldete on woni Barak gonɗo ɗon o dañi lamantere mumen Kajoor dañi lamantere mumen goto fof dañi lamantere muɗum sen garti joni e Jolof o joni ko adi joni ɗon ɗo ganduɗa ko kañum woni yang ɗo wiyete ɗo joni ha joni Ceng eɗen gandi ɗon kadi meeɗi wonde ɗon laamago tawi ko laamago wonko fayida kanko Jadiane Ndiaye o sosi ɗum ɓeɓe ko ɓi Aboubacar Ibn Oumar kono wona toon kalten garten e hodde ɓe Ceng ɗe mbaɗi empire mabɓe e kono gartagal mabɓe yang ko wiyete ko hono dynastie mabɓe o dendagal mbiɗen ko ɓuri hewde kinde nani e nder hen sa ƴeewi 1986 sa UNESCO so tawi heptini ɗum jeema e patrimoine mondial e yang waɗama ɗum c'est parce que ko darde mabɓe e golle mabɓe e juɓɓudi mabɓe tawi ko juɓɓudi bandi fayida no feewi ɓeeɗo falɓe ɓe mbiyata nan toon ɓe dañi hen de chef d'état major ɓe dañi hen kinɗe goɗɗe ɓe mbiɗa bantaɓe nan toon wonɓe ganduɗa ummiɓe to eteto wonɓe paal hande wiyeteno ko ɓaal weedu hedde ganguel Cheikh Moussa kamɓe ɓeeɗo wonɓe ɗo e caaliwol ngol ummade Yof Tango Yof Ndengat Yof Layen ha jettoɗa Malika jewta Gajja Ba paya ha joni jewta ɗon faade ko wiyete ko Deni Gueƴen ko wiyete ha joni Kañak en jewta ɗon ha Jambalo takko ɗon ha jettoɗa Ndar ummade tali goɗɗo ɗon ha yetti maayo Gueƴgo fof ko fulɓe ko kañum cinji ɗon kañum jeeyi ɗon so tawi wona ɓuura doole kepta walla punta heɓta walla jeeyi ko kañum jeeyi ɗon wadde kamɓene ɓeeɗo ne gangal mabɓe ko noon wayi heddi ko empire mabɓe o ina jeeya e ɓurɓe hewde idiɓe wadde e ɓurɓe hewde laamiɓe sa ƴetti tan guila Jadiane Ndiaye ha yetti Bouna Albouri a tawat ina famɗi province Fouta joguiɗo fodɓe noon e nder nden juɓɓudi ko ɗum waɗi hande o kala nde kalɗa hande Jolof ɓe duttanma ko toon golle mabɓe gonɗe toon e démocratie moɓe jaaɓi wadde e nder Jolof ko weeɓani ko par ce que Jolof eɗen gandi ɓuri hewde chef de quartier ji woni joom guure en e sawelamɓe Sénégal foof saabu goto fof ko wuuro mum e chef de quartier muɗum goto fof mo jiiɗa par ce que Jolof jiiɗa hande Fouta ene saɗa jiiɗa joom wuuro debbo mais Jolof ñande fof yiyat
jom wuro taw ko debbo mi salmini Kadio Ka ko banam debbo koto wiidoto jeeya ko ɓe yimum Amadou Digal ko Jolof jeyata debbo ene jogii ɗum ɗo muɗum won chef de village Allahu akbar donc a yiyat oɗo ko joom wuro o ko joom wuro o ko joom wuro kono fof dey nde Buuba Jolof en ɓe ngari nde nde jaajan jaare ha fuɗɗi ɓe ettima goto fof hokkede gueɗal mum to banggue juɓɓudi goto fof hokkama kala kongu ngu joguino to banggue juɓɓudi goto fof kala ko hormortono e ko renatno waɗnama ɗum ko ɗum addina saaɗi ɗon jeyata koddigal jolfuɓe e fulɓe ko mbiɗa ko e holleji goɗɗi mbiɗa yi toon fulɓe serraɓe e serraɓe mais safalɓe mi bon a wi no woodi nono safalɓe so tawi wona yaade ha laaɓa juɓɓudi ndi wonno ko mawɓe mabɓe jabde jooɗodade jabde yewtidde kala garɗo hokke gueɗal koyte ko responsabilité to banggue leñol mum e diwan muɗum gona jaatigui yimɓe mon toon ɓe manam Abbasa umi ko dimat ari ɓe ƴewata o no yette o holto ummi ɓe ƴeewa tan koko addimo ko no ardini ɓe jeggiramo ɓe jeggiri koye mabɓe ni ɓe dokkamo gueɗal ngal kanko kadi o wonta jaatigui bandiko en manam han kadi o wawata fottude bandi ken yo ngar ay hande dimannajo en nan so tawi gumimo ɗo hande faade jañum en ngawle en faaɗi nokkuji Fanayi en ñakowa en salde fade salde dimat foof sa wi min de moɗo inno yaade to mo inno naggamo kono mi ala jaati ijam Abba Sarr nan toon sinno joni ɓe tawno kaɗa famɗina ɓe tawno ko aɗa hoyne ɓe tawno ko ala gueɗal holno ɓe gondirta e ma ɓe garta ɓe kottata jinmi ko yo en ndento ɗum yahoɓe ɗo jahanmi ɗo yiyoɓe ko yenmi ɓe no gandi ko kalanmi ko enen kala garɗo e men hade tan no jiidani e men en ganda asko makko jeggetamo ko bolle puuɗi jafuɗonmi konngol ngol eɗen mbawi ñamminde eɗen mbawi yarnude ɗum wona kamɓe mbaɗanen ɗum tumbuli tawaɗen to dewnuji men ɗi neɗɗo awoyi hokkiyimɓe fof pullo itti nayyi diili yimɓe ndemowo itti jaawi hokki yimɓe ɗum wona ɓen mbaɗanden ko jikku men ɓe tawti hen kono noon ardindeɓe juma ko caɗele hayso ɓe janggi hokkudeɓe joom wagal ɓe miijotako hokkudeɓe guesa moƴƴa en miijotako hokkudeɓe galle moƴƴo en miijotako hokkudeɓe debbo moƴƴo en miijotako ƴeewa tan koko en jiiɗa ko dokken joomumen wadde ɗum jiɗmi rentinde e ɗiɗo nokkuji ɗi kalanmi oɗo Jolof e oɗo Saloum e nokkuji goɗɗi mbaaɗi noon ɗi hol ɓamtare wonde e nder hen e nder ndin juɓɓudi rewi ha tubakoɓe kañum koye mumen nde ngari e jaggitago sa yeejuɗo haali joni 1886 ko nden doole tubakoɓe usti ko nden doole jaggitoɓe ɓeydi e nder Sénégal sabu ko nden jamreɓe men hewɓe haɓetanoɓe ko nden mbaa 86 1886 Samba wati awon 86 Lat Dior en 86 Buuba Jolof sakkinoɓe jalti jeeyi Albou en maayo ko Niger Mamadou Lamine Dramé ko nden Poola e woɗɓe waaɓe noon e on 86 mais sa yi juɓɓudi yang ndi ɓeydima juɓɓudi yang sa yi ndi ɓeydima ndi ɓuri tidde ko ndiɗo juɓɓudi kalɗen joni moni fof jaggirede ko neɗɗo nde Allah wi nde tagmi ko yimɓe tagmi moƴƴini juɓɓudi ndi ko goto fof hokkede gueɗal muɗum nde ari nde yang wona wuro mango no feewi kono ko diwan mawɗo joguiɗo ko hufno ko heewi machallah mawɗo Abou elle hojomaji men ɗi nen gaskono jinnom tan ko ceerna kam manam walla gonka hakkude comme par exemple ɗen ɗon province uji ko wayno Kayor Bawol Sine e Saloum kamɓe e le Waalo relation ɓeɓe joguino haaɓe jogui doole haade mabɓe foolede par ce que les tubakiri finalement fawti junggo e dow mabɓe ha hankkadi caggal ko mbiɗa ko heeɓe mabɓe mbarama ko nden tubakiri dañi doole eyyi to meɗen to wolde Diallo Wali bon
golwolde Elimane Boubacar fotti ko golwolde mawde mais sen gattoma gatto ko selam Cheikh Oumar Diagne heewide ko eden neldamo o duwaw parce que on noddanoma kanko Cheikh Oumar Diagne ko musidɗo no feewi hay cengen kaldi Allah waɗi o accitama o jaggaka woni ko haalata ko ɓe ganduɗa ko kañen gonno lappito en ko kañen gonno commandement d'espayi wonnoɓe tubakoɓe ngari mbi min mbawa yaade yeeso taw o gonani yeeso amen onon gandi lamante koyeji moɗon onon gandi joguiɓe ñawdale ɓe onon gandi joguiɓe sirluji ɓe onon gandi joguiɓe gopoɓe onon nanata koɓe kalata onon ballata minen mabɓe hamin poola ɓe wadde sa ƴeewi mbiya Elimane Boubacar ndeyi ha hunde wuli jaw eɓe joguino wendu eɓe taƴi adaduji eɓe ñaagui Allah ne jabaniɓe ɗum kala e mabɓe tampude so memi wendu ndu yalti won tan ko keso pul ala ko kural wawanta ɗum kono ko jeeyaɓe men ɓe kalan tubakoɓe mbi ñalawma naggam so wolde nde dawi mbaɗen yimɓe keeden ɓe wendu ndu ɓe mbasa memde soɓe memi wendu ndu en mbawa yawtude ɗum ko goɗɗum donc ko wayi lagge ko wayi Samba Lawɓe en ko enen koye meɗen saabu ko enen ɓuuri andude ɗum ko hunde wonde ko hunde lamde wadde e nder ɗin province uji e 1986 ko nden tan tubakoɓe mbi alhamdulillahi ƴaggue ɗe puɗɗima kadi jaggede ɗum hankanti Fouta jaggama Boso woni ko jagga hen Guena woni ko jagga hen hankanti Jolof ga woni ko jagga hen en kalta ko Jadiane Ndiaye hayti Bouna Albouri ɗo hankanti ko ɗo woni gastirde ha laaɓi nde tubako pawe juuɗe mumen 1887 sen ƴeewi woni la terteɗo Galoya alma magal ne gasa e Fouta ɗon kalde ganel waɗa nden Faidherbe ina caggal leydi wona celluɗo kono noon ina hetti ko jogo e waɗede ko c'est à dire alay saago ɓe gayna laamu almameɓe caggal nde deniyankoɓe e Sadagueɓe gasi almameɓe lomti ko ɗon tubakoɓe keɓe laamu wadde stratégie peeje tubakoɓe joguinoɗe ko kalɗen joni ko enen eɗen ballunoɓe saabu soɓe garino nokku ɓe mbiyanno ko famɗinaɓe ɓe ko famɗinaɓe ɓen dokkaka gueɗe ɓe gari ko fondude yimɓeɓe kamɓe tubakoɓe ko on stratégie ɓe joguinoye onon miskineɓe kon toñaɓe guese moon nani ga naggam min balla ɗon dañon guese keɓon jawdi keɓon naggam e naggam o ɓen gulla jaada e mabɓe mbiya ko joni dañi en lamɓe par ce que enen laamu men hisno enen ko jaggitago musgu hayɓe ndenduɗa wo sa ɓuri ɗumen jawdi a ɓuri fooye sa renata tan mbattama ko gaño ma neɗɗo joñma donc haalaka noon yimɓe arɓe ɓe wadde tubakoɓe gandi ɗum ɓeɓe jadano haala pulaɓe mbiyaɓe leñol amen ɓe ko naggam ɓe ko arɗoji ɓe ko jomuji ɓe ko laamotoɓe ɓe lammintaki manam min somi faami e laamuji men ɗi pop e danaka bonni ɗum tan ko enen e koye men par ce que enen dokkirat information ji gonɗi e meɗen ha añɓe ɓe mbawa dañde hono natiri e meɗen no woodi aɗa andi so wonano ɗum tubakoɓe jeyata lamade ay walo brak sa yiɓe mbi beele rewɓe ɓe calino ko yo safalɓe jaggu ɗumen walla rewɓe ɓe weede nder en falam ko salade yo futankoɓe walla yo ɓe jagguitɓe ko wano wonde foof ko salade dahede rewɓe dahe naɓe jibinoya leƴƴi goɗɗi wonko bonnata ɗumen naata e suudu men duppa Allahu akbar so rewɓe mbawi wadde noon saka noon worɓe ko hende sirluji mumen e gueɗe mumen kono enen rapidement mi meeɗi moɗo haalde caɓaɗo goto 89 ɗo e université kanko koye Interpol jeeya o wi kamɓe wonɓe hen ɓe jiiɗi hokke tan ko dossier bio mbimi wonde ɓe loski ɗum ɓe mbaɗa enquête mbimi pourquoi o wi saabi ɗum ko emin jawa jaggude jomum mbimi ko saabi o wi sa yettima tan ay hayso grand place carte walla juma wi mo namno galle Djiby Dieng en tawa mi holloyma tawa anda ko Djiby Dieng yilorte ok anda ko Abbas yilorte ko lam nderagu ma walla kanko ko cabato o wi minen safalɓe noon o wi minen safalɓe soɓe dokkama dossier ɓe jilla cabato min gona koye woyde par ce que min jitta ar jetta tawa safalɓe wiya salamu aleykum aleykum salam mo namno kaari biyeteɗo Masmoud naggam o ɓe mbi emin gandi mum jooɗo mamin ƴeewa sawi wonaɗa ma yimu so jomum yetti wima Masmoud dogaɗe yiile wonnaɓe ɓe namdoma dogaɗe yiile e yaltirɗo jaaha o wi eɓen jooɗo lebbi ɓe mbawa yiide jomum
par rapport e meɗen enen ala ɓe mbi enen kay goto men so ɓe nokkama dosi noon wona ko fombude kelle famɗen garduji eɓe gandi oɗo kam mamin jirtu ɗum ɓe ko ɓuwaɓe ɓe ko nanggamo ɓe ko famɗinaɓe ɓe ko wiyeteɓe ni ɓe ko minen kalfi ɗumen ɓe ko minen dawnata ɗumen ɓe ko nanggamo ɗum woni musiba donc sen garte province uji ɗi ma en gartu province fof limen ummade Njaajaan Njaay ha yetti kala hen Buuba ko wanno ma ngar Ɓundu gila e Malick Sy ha yetti goto fof ko gollino hen ma ngar Bawol ma ngar Kolda goto fof ko gollino hen saabu nokku en fof ɗi fulɓe gonno won gueɗe ɓe joguino hen hay sawi noon ko mbimi joni ko e yaw hakkude kinde ɗe mo wona Fuutanke so ari Kolda wiya yo famɗine so Kolda najo yeehi Fuuta wiya yo famɗine e ko nandi hen kono yeru Jolof o ko yeru poɗɗo taskede no feewi hayso tawi ni hade buka ɓooyɗo en dañde gueɗal ina wiye fulɓe no tampinano toon kono no wawno wade foof won gueɗe ɗe joguino ɗe guurduno ɗe mbawa yaadude hen ha ko daña wadde koddigal mabɓe koddigal manam fulɓe e Jolof naaɓe walla surtout leƴƴi goɗɗi ɗi ko koddigal belgal wonno alano caɗele ko en mbawi wiide belgal ɗum ɗomi yiiɗa nadde kono ko wiide tan kala hen ko wano wonde moɓe gandi ko joom gueɗal moɓe gandi ko joom mbawka moɓe gandi wonko jogui eɓe jaaɓa foto ɗum ɓe gonde moɓe kutodira e muɗum ko heddi noon wonko waɗano hen kala laamiɗo ene heewi woda ɗo ferguete neɗɗo o woda ɓe memi woda ɓe wiyete bonnani kono kam ne wano wade foof gondigo mabɓe ngu ha joni sa ƴeewi ha joni ko wayno Linguére so pullo woni maire hande gola wiya yo Jolf on kamɓe jiidi eɓe ndesodiri e mbadde hundeji foof machallah ummiɓe mabɓe to mabɓe ɓe jeytu meɗen ɓe ko lamɓe tigui rigui gonno ɗo yang ɗo jaaɓe ummiɓe ko sabɓe lamɓe ko sabɓe raneɓe ko sabɓe joomen gueɗal en wonan cari kono sahataɓe hande to nder gomen to mbiya ɓe laamatako jowol ko fabaji amen jogui juude jogui ko jagafa amen ɓe laamatako tawa ɓen ko laamatoɓe no manniɓe ponɗo jaggude battane mumen mballa on saabu so jeeyi cuuɗi mumen ene dokkon gueɗal machallah ɗum noon firti ko comme par exemple hay Njaajaan Njaay oɗo kalter joni ko to men to ummi ari ga e Jolof hokka gueɗal ha timmi ɗum addani ɗum sosde on ɗon empire biteɗo Njaajaan Njaay to banggue tradition oral woni hakkude huno koye noffu to ummoyi beele ko kaari capaɗo kaari jibinimo walla ummodi koye kaari walla wiyete koye kaari wiyete ko Aboubacar Ben Oumar ko won jibinimo ɗum ko banggue kono kam naddemo Fouta nde resimo debbo calsalo hokkimo doole e wawde dañde wadde ko yiɗi wadde ko ha ɗo yahanno ha ɗo jooɗiɗo e ko heddi ko wawi tawde muɗon machallah Maodo Abou elle hojomaji men ɗi sukaɓe guiɗe mabɓe ɗe mbi ko elle gasi holko mbaynirtoɗa Maodo Abou alay saago noon gartene Jolof o ɗo par ce que oɗo Jolof jiiɗimi ko unen ɗum ha ɓuura ɗo ɗaade ma en de goto hen foof hollitande holko waɗi Abbas koye tetema janadema e wiide tan yen tinnu neɗɗo nafawo garɗo e diwan neɗɗo joom meccol garɗo e diwan kala mo jiiɗa anda ɗo ummi hokku ɗum neɗɗankagal hoto yawo ɗum saabu to ummi to andaɓe mbaɗama ko neɗɗo bolle puyɗe ɗum naddane perguite kewɗe naddane caɗele kewɗe eɗen ñammina eɗen jarno wi ɗum wona kamɓe teddinten ɗum ko jikkuji men gadda fof ko tumbuli watte ñamete yewe atayi simme durte ƴakke gangte yimɓe pijene jala kono jaggiten jomum tan ko arani ko arani tan ko wonko arani so heeɓi ko jahowo walla ko jiyaɗo hokowoni jiyaɗo Mamoudia wi ko ni tan yimɓe jiirimo ɓe pen tan ɓe jiimo a fen tan jiiɗa kaari fanayi ina rema wiya ode ko ni tan min jiiɗa ɗum hoto jeeya ko ɗum addi jiyaɗo ceerno Mamoudia e woɓɓe wiɓe noon minen de min ganda ko tan min jiirimo o woni galle Elimane o woni galle Arɗo o woni galle Joom oɗo ko woni o ko arani hoko firti ode wonko yilto mbattema ko hakkille kadi mo mbiya ha ndeyi galle kaari o won waji go jeeta tan waɗi sayade mawde mbattema ko hakkille o wonko arani so heeɓi tan ko jahowo pawen joomum guyka pawen joomum gueɗe goɗɗe e ɗum ɗo tigui rigui mboɗino yettinde ɗum bandiraɓe jaafomi so haala ka muusi ko jarnade bandiraɓe yettudeɓe
jetto jiiɗo fuɗi malaɗo haaɗi ma en garta yewtande so Allah lamɗo jaaɓi kadi ko gila 86 eɗen bindi deftere e yang yang eɗen bindi deftere e laamuji mabɓe gila 86 wonen ko waɗa e farayse ko heewi ko heddi ko nan ƴeewa waɗede pular so tawi Allah lamɗo jaaɓi en jetti noon Malick Ly wondude Alaji Hamad Thiam Hamad walla tan banggue firango to banggue wattu ɗum pular o machallah donc mawɗo Abou Samba Diop a jarama en jetti en jarni no mbiɗani Malick Oumar Ly wondude Baba Hamad Thiam e golle paydinɗe mbaɗa ɗe ko fate firo ɗum kadi aussi no waɗi fayida no fewi kono ko wiide bandiraɓe tan inchallah ma en garte Jolof oɗo par ce que Jolof o omo yaaji ko haalte koye makko ne heewi ɗum noon enen ero dendagal wandiraɓe men wonɓe toon to Jolof kamɓe kala ndeɓe ɓeyto accude hakkillaji mabɓe e ko mbatten ko par ce que aussi enen jiiɗi ubbide ko heewi ko ganduɗa ma vraiment ko foof en ndendi foof en noon ko ndendi a jubbat ɗum e maɗa même temps to ainsi de suite ko goto foof wawa hen yiide hoore mum no hannirta ni kono mawɗo Abou hande émission o ɗo vraiment mbiɗa teddinira ɗum mo ganduɗa ma kañum woni Diagraf Dimat Diagraf Dimat Amadou Dia Hammed Demba donc vraiment mbiɗa weltinama par ce que omo yeeɓa émission no fewi e kanko hoore makko omo yeeɓa émission no fewi e kala saaha no jaltuɗen omo holliti wonde vraiment omo welti surtout e ma mais également omo welti e émission no yarata ni no ɗoyirte ni ɗum noon enen eromo tan kanko aussi vraiment ɗo accata ɓeydat accude haqqille makko e kadi ko watte ko no fewi e Elimane Dimat aussi woni Alikane Demba Mamoudou kañum aussi vraiment enen jetta ɗum enen jarno ɗum no fewi kañum aussi ko kilifa toon to Dimat comme coftirɗoɓe noon kañum e wondude e jaltaɓe Dimat on wiyete ko Moussa Bocar Ndiaye on aussi vraiment enen bettini ɗum émission mais sen jeeyi ha Bruxelles woni bandiraɗo debbo mo kewɗen haalde inde mum e kala saaha vraiment kanko no aussi mo acci hakkille makko e ko mbatten ko wiyete ko Sokhna Kane vraiment mawɗo Abou mbiɗa ñaagui yen jettumo no fewi haqqe no acciri haqqille makko par ce que o wima kanko so tawi wiyama émission piindi nen waɗa tan kala ko gollanno woppat o yaw ƴeewi émission aɗa andi biɗomo noon kam hankkadi vraiment jettima jarnamaɓe kamɓe foof ɗum noon Allah jarama on jarama bandiraɓe musidɓe tedduɓe wonno ko Gande Jarale inchallah alkamis paaɗo Diagraf en jettima jarnamama ɓe jaafo no fewi dokken en jettima jarnamama kanko Diagraf darde makko e golle makko e balle makko e dendagal yaadiɓe makko min wiyatama ko andama mo jool diwata sa ɓuymo doole ɓuyma pellital sa ɓuymo jawdi o ɓuyma wonde kalasiri Allahu akbar ko moƴƴo ko tedduɗo en jettiɓe jarnimama ɓe ma en kala kadi ɓe ganduɗa ko saɓɓe yontaɓe jaayeɓe farɓe ɗo yang ɗo jeeyi e Fouta goto fof dañi tan gueɗal te gueɗal ngal famɗani ko jewte mbaɗen bandaji andu sa andi andin ma en gartu hen so jeeɗo ñaawi inchallahu rabbi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe wonti aadi so Allah jaaɓi ma en gartu hen alhamis paaɗo inchallah assalamu aleykum wa rahmatullah